Diaspora TV DSTV diaspora hande wonno tan ko namdal ngandam ngal sona weltade ɓooyi ko lawol ngol yinno fewnede ɓooyi joni noon hande kanko monsieur Basir Dori min safti wiidemo mama Basir Dori li ƴeewno pewnuɗe ngol lawol ngol o wi mama hunde heñantaki kalde yonti arata so Allah jaaɓi hande noon ɓe ngari hakkunde kadi population e somiva o ko dialogue ko foti wonde ɗon kadi e gona añidirɓe dal joni noon hande ɓe gaddi matériel mabɓe ɓe gaddi oroji mabɓe ɓe gaddi ɗum ɗo mabɓe heewino lawol ngol so ndungu tooɓi ɗiɗo duuɓi foof rewatno hakkude garage o e jeere nde hande noon alhamdulillahi rabbil alamina hande ɓe gaddi oroji mabɓe ɓe gaddi leydi mabɓe ɓe kiifi leydi ndi wondi ɗon ndi foof ɓe guitti hande ɓe gaddi leydi wondi ɓe joori ɗum ha feewi hande kam en mbawi wiide alhamdulillah hakkude garage o e jeere nde hande kam hayso tooɓi hande en rewo hande population ndundoɗo ne heewi woyde hakkude tali mabɓe o e jeere nde beele ɓe ngala lawol gongol principal walla ko ngol tan ɓe jogui walla lawol ngol ko ɓakkere wonno walla ko fewno no boni lawol ngol wonano ɓakkere kongol pewnanogol kono noon ɗiɗo duuɓi fof ham ngol bonino hay finno tooɓi hay soko seeɗa yahorno kono ande alhamdulillah ko ballal noon e maire monsieur Basir Dori li eɗen kadi eɗen jetta hen Allah somiva société somiva ene wonde société biteɗo famille o ko on fewnantaɓe ɓen somi jiiɗi tawi ko ɓen pewnantaɓe Allah walli noon hande ɓe ngari ɓe gaddi oroji mabɓe wadde somi yiiɗi famde somiva walla famille hakkude mabɓe population foti wonde ɗon ko dialogue ɓe puɗɗi wadde taɓal dal ɓe mbaɗi taɓal pour wadde dialogue hakkude mabɓe population o alhamdulillah hande vraiment hande enen kay hande ene mbawi andude ni hande kamɓe ɓe mbaɗi taɓal wawde ɓe gaddi oroji mabɓe ɓe gaddi ɗum ɗo mabɓe ɓe joori ɓe pewni te ko yeeso fayi eyyi ko yeeso fayi wadde holko population commune ndendory fadi e entreprise o ko yeeso fayi mbiɗa entraine ko kala population ko woori koɓe mbawi fof daro hen a ɗamini ɗum mbeɗe ɗamini ɗum télé moon diaspora Sénégal TV arno rewidade golle hande e somiva hakkude muɗum e entreprise biyeteɗo famille woni fewnoɓe laabi garnoɗo hande fewnude lawol hakkude garage mo ndendory faade e jeere mo ndendory ɗi duuɓi foof so tawi toɓoji tooɓi oɗon jiiya ne yaltine e dendagal ayawo habridaki wonde ndendory yoolima joni noon ko lawol kongol ala ngol goto hande ɓe berkingol hangol ɗaari ɓe mbaɗi hen kaaƴe moƴƴe ɗum noon ko wiideɓe merci kono kadi e wiide population kañumne merci